Golal Media. Deftere ko bandum. Deftere ko bandum ko kewkewe kewoje e kala yontere nde Golal Media waɗanta on. mawɗo o wino en andude beyi e baali fof ina moƴƴi kono kadi ko andude hoore muɗum ɓuri moƴƴude. Andude hoore muɗum noon ko ruttade to ummino, anda asko muɗum, anda jatti muɗum. Sibo fulɓe mbi so hunde kala wiyama yo faaru to ummino nden kuɓeje kote dow rumaje. Neɗɗo noon neɗɗoto ete kadi neɗɗinte koye rendo, kono kadi o ɓurat suɗade e sinkade o yooda e nder rendo konde bandiko en cette makko yidde bandumen tiidede asko muɗum ande ɓe jiidi. Ɗum ni ina addana fulɓe wiide no asko way welde ni kala so neɗɗo askinama jarfama mitini yamuko dow ummito woni ko fewani. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe deftere ko bandum haalirde moɗon Golal Media mbiyen deftere ko bandum. Hande deftere nde ari ko hippitande on dartol jangjangɓe. ɓawo kandi teskiɗen ɗiɗo dumunnaji kala dartol jangjangɓe won natimɓe henni gueɗe goɗɗe ko ummodirani eno andira noni eteni kadi ɗen ka lande jaltude so tawi woni ummodirama e dartol ngol kitale ɗe ina gasa mbiyen ƴogɓe ɓe jettaki tewru koye pokolam tan kaaɗi. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe deftere ko bandum haalirde moɗon Golal Media ñalawma hande o alkamisa 19 lewru septembre mbiyen silto 2024 koɗo men hande ko dartiyanke mo wona keso e Golal Media woni Ibrahima Dieng to ɓoggel fadduwa joɗiɗo to leydi France. Kono holi oɗo Ibrahima Dieng hol dewrewe makko fannuyankagal makko ɗeɗo namde kala en duttini ɗum e juuɗe ɗa Moussa Ba ko kanko artanti en gurdam e golle Ibrahima Dieng. Ibrahima Dieng jiya ko wuro ina wiye ɓoggel faduwa ɓoggel Ali Samba Diom e nder leydi Mauritanie falde magama o jibina ko hitan 1959 e wuro ɓoggel caggal nde yuntinade jangde ko ɗon o jangi Alqur'anil Karim e juuɗe baba makko Alhaji Abou Ceerno Dieng e mawniraɓe makko Seydou Alhaji Ba e Ceerno Daoud Alhaji Dieng yo gueɗe yurmoɓe yafoɓe. Ko caggal ɗum o umiti ɓoggel o yabani Nouadhibou tawi nayimo toon ko denɗi ko Ba Mamadou lollirɗo Mbare tawi on tuma ko kañum ardi laboratoire de pes hade mum wontude CNROP ɗum ko hitan 1979 ko ɗum waɗi o liggi e laboratoire de pes ha wonti CNROP gila ɗiɗi lewru février hitan 1979 ha e lewru mars hitan 1997 foof ko Nouadhibou o liggoto tawi ko mare e nder bateau Almoravide e Diago e Alwam koye nden kadi o jokki jangde saria e firo Alqur'an e juuɗe Ceerno Ndiaye Baro to Nouadhibou ko caggal ɗum o yabani leydi France hitan 1997 gila nden ha ɗo koto leydi France o waɗata yaha garta o waɗi wittoji kewɗi ko fati e askoji tarikaji gonkaji Fouta e keridi fulɓe e laamuji mumen. Eto ɗon ko haalirde Golal Media. jarama ɗaha Moussa Ba e nde ɗo meftande gurdam payodinɗam. Ibrahima Dieng walla mi wiya kaw Ibrahima ɓayde woni nenam ko jangjangu kadi yewtere men hande o ko iwdi jangjang ɓe kalaten ko toon yimɓe nayorto emin jogue maɗa jorto aɗa andi kadi no poɗɗa layurde karawma taw watta buuɗi namde kewde jalti ha version ngaji goɗɗi kadi jalti ɗeɓi ñiddinde ni iwdi jangjangɓe. Hade men natande namde ɗe Ceerno Ibrahima mi rokkuma konngol calmina hettiyankoɓeɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam. Bandiraɓe taweteɓe ɗo e Golal Media mi salmini on. Mi salminima an baɗam kuccinɗo yam ɗo ne namdomi Oumar Elhaj Thiam mbiyata Jayri Pinal Jippe. Mi salminima wondirma mi notima kadi e noddago mon e bismago mon kadi mi wi mba so ɗum benni ko namɗon ɗo ko min gara hen fodde ko gadduɗen fodde ko nanɗen eno nanirɗen eɗen kewi noon haalde
so neɗɗo haala ko tawtoraka ene jogii tan fannu no haaldata wiya ko ni nanirmi heddo noon ko ƴeewɗa ko nanɗa ko ƴeewe mbele ene jogii firo faamo walla ko nanɗa ko mbele ala firo faamotaka ɗum kadi ko bange mum ɗum ko haqqillaji mbawata ɗum satanade koye mumen nde won noon kala haala kalaka ko wiite dartol ko yimɓe tawaka ene jogii manditoje ɗi yimɓe dokkete e nder ɗum ɗon ma mbaw ƴeewde ganda holno ñaawirta ɗum ɗo beele ɗum ɗo ne yuɓɓa ene faamo walla yuɓɓata faamotako on saha e wooda ko ɓeydi hen walla ni gitta goppa walla so tawi firima faamima jagga ganda ɗum ɗo noon deke ene foti hutorede sibu dañama ɗo nangga. mo haali yettode Dieng hakkille mum ina ara e kelme ɗiɗi pular nde yettode jeediɗaɗol gotol woni jangjangre e jengude jangjangre ƴiwonde arore tumande jamma jengi saha ndungu tawi kadi ko findinore yimɓe ɗum saabi mawɓe hankini ina mbiyanno nde ndungu moƴƴannode ƴeewole jeegom ina moƴƴinanno ndungu hono jangjangre jafjafre e lawguure beele ni won jokkudire gonɗe hakkunde ɗeɗo kelme tati yettode jangde helmere jangjangre e helmere jengude Ibrahima Dieng ko adi kala holto yettode jangde ummi beele kadi jangjangɓe ko julfuɓe wontuɓe fulɓe walla ala ko fulɓe gonti julfuɓe beele ni kadi ina waɗi sarkulleɓe yettoteɓe Dieng walla safalɓe tawi ko jangjangɓe haade men arde hen kadi e jabade namdal mon gadinal to banggue ko wiite tarikh ko wiite asko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko heewi ne haala hen to banggue famde ɗum ene jibina jokkere enɗam no feewi ceerno men wali mawɗo gandu men mawɗo biyeteɗo ceerno Mouhamadou Bouhar Kane mo kay kadi radiallahu taala anhu omo wiya taarifu nafsin nasabin iqlimatin min amali hakimi andude hoore mum andude asko mum andude diwan mum ɗum de koye golle ñeññude moƴƴe jeeya noonne kay annabi sallallahu alaihi wasallam ene wiya gande askoji mon ha gandon no jokkirton endemeje mon ndeke noon kala ko haala e wittu jokkere endam e dañama tugnorgal to banggue diine l'islam wonde hunde nde ko moƴƴere beele jengjengɓe ko jolfuɓe wontuɓe fulɓe walla ko fulɓe gonti jolfuɓe walla beele kadi ene waɗi sara kulleɓe jengɓe e safalɓe jengɓe naam hade men arde e koɓe gontata ko ƴeewen ngabbude dow seeɗe ha ganden Dieng o kam tawa hoto ummi hawo jibini yettode nde ha joom yetto ha mo yettode nde idi o ha jibini ko yalte mum ko fodde ko ganduɗen e fodde ko nanɗen e fodde no jiruɗen ko idi foof idi wonde yettode Dieng nde gorko gidiɗo yettede Dieng ha yimɓe fo ƴefte muɗum o oɗon luural ala e makko o wiyete ko Weynde Dieng Weynde Dieng noon ko inde innade e nder Fuuta ɗum noon ne sella ene faamo wonde wona nden inde o jogino e nder ndeɗon inde kadi min daña mayre firo nonde haalda hande selli hande naate haqqillaji yimɓeɓe Weynde Dieng ha ɗo wonno ma rokku en famde e namdal ngal feccere e majjum kanko oɗo gorko bitaɗo Weynde Dieng tarikhaji kewɗi kaali e makko e gaddinaji ceertuɗi e goto fof e wittu muɗum banggue so en puɗɗorima e deftere biteɗo Mouhtar Ibn Hamdoun on ko goto e dartiyankoɓe anduɓe Mauritanie on waɗi deftere ene wiya Hayatu Mauritania oɗon o wi kanko oɗo Weynde Dieng hade makko yettade ga kanko o wi iwdi oɗon ummi koye biteɗo walla Abdourahmane ibn Husam ɓi Abdoul Jabbar ɓi Abdoul Malik ɓi Abdourahmane ɓi Abdourahmane goɗɗo mo ganduɗa laaminoma e nokkuji julɓe to wiite Andalus onne kadi ko ɓi Mouhamadou ɓi Abdourahmane ɓi Hisam ɓi Abdourahmane goɗɗo gandiraɗo Murtada e goɗɗo kadi wiye walla on ko ɓi Hisam ko ɓi Souleymane kañumne ko ɓi Hammadou kañumne ko ɓi Hisam ɓi Hakam e on ko ɓi Abdourahmane on ko ɓi Moundar on ɗo Moundar ko ɓi Mouhammad ɓi Abdourahmane o wi oɗon kadi laaminoma Andalus saande toon woni laamu julɓe noonne kadi o wi on ko ɓi Hisam goɗɗo cowreteɗo Abal Walid ɓi Abdourahmane cowreteɗo mana ha joni Bamun Abdourahmane goɗɗo o wi oɗo ko kañum naati Afrique ga
o wi oɗo ni kañumne ko ɓi biyeteɗo Ma'awiya ɓi Hisam ɓi Abdul Malik ɓi Marwan e wi on ni kañumne ko ɓi Asi o wi ko Bun Umayya ɓi Umayya ɓi Abdou Sams ɓi Abdou Manaf ko ni o ittiri yiwdi wende jeng e oɗo gorko Abdourahman oɗo Bun Hisam ha o yettoyi ɗo ɗum ko gaddini biyeteɗo Mukhtar ibnu Hamdin ha yetti wende jeng kono noon ne waɗi kadi gaddinaji goɗɗi ɗiɗi goɗɗi ene kaala wadɓe haalɓe ɓe gaddin goɗɗo on wi ɓe gummi koye gorko wiye Habbab ɓe mbi Habbab o ko on feri kañumne koto wiyete Égypte on ari ha ɗo wiyete Singiti resi ɗon debbo Sarankulle ene yette Sise ene wiye Kunda o jibine makko Ahmed Kulli Ahmed o wiya Ahmed Kulli way kono jinno jofnede koye Ahmed Sarankulle ma taw caggal ɗum oɗon jibini Sidi oɗon jibini Elias o jibini Sidi Elias goɗɗo on jibini Eli Sidi oɗo jogori woni weyde jeng nder ɗiɗo darti fof ɗum ɗo ko to wiyete bange jibinɗo mo to bange dow to kono kamɓe fof kadi biyeteɗo hono Paul Marty onne kadi haali e deftere biyeteɗo mana Walid ɓi Moustapha o wi on wi Sidi Elias oɗo mo kalɗin joni o wi on ko sarif mawɗo wonno ene woni nokku wiye Tumbuktu o ummi ɗon e wuro ɗo jibinaɗo ko ɗon jibinano o yehi o fayi wadani caggal ɗum o dañi toon ɓiɓe ɗiɗo o wi oya woni jibinoye ga Eli Sidi on jogori artude ga e dande maayo keddiɗo o mana heddi to sera titen woni to Tumbuktu en woni o toon bange arani joni oɗo Eli Sidi Elias oɗo ummi Tumbuktu e jenne o rewe dande maayo he ha o ari nokku ene wiye Mawndu Walalde e wiide babam Dawda Ceerno Hamidine jibinaɗo 1900 haali ɗum haalti gila mbiɗo famɗi ha mi natono e wittoji ene wiyanno tan weyde jengde ari Fouta idori ko Mawndu Walalde ɗo noon haɗanno omo naata e détail kono wona détail mo jiitoymi caggal muɗum o joni noon kanko weyde jeng ndeno ari o wiyaka weyde o yettaka jeng nde o ari Mawndu Walalde o wiyaka weyde o yettaka jeng nde wari Mawndu Walalde o wari komo wiye Eli Sidi Elias nden o ari Mawndu Walalde o tawi ɗon ko awoɓe o ari ko nder jamma tawi jamma yeehi ha woddoyi no feewi so oɗon teski e nder demgal men fulfulde so jamma woddoyi e wiyete ko jengre so jamma ne wiye jengi jeewi kono noon jengre ne ɗon wiya jengre hayso ngata ma no wiyeteno toɓo ari nder jamma wiyete hanki he jengre findini en hankadi o toɓo ngo sifa e tuma ɗo ari ɗo tuma o ko jengre kono koye lelawal o tawi koɓe ngawa omo waddi puccu ngu omo fiya ɗum coɓoreje ene weeya ɓe mbi ɓe meeɗani yiide puccu ɓe mbi hayso ɓe jii puccu makko ngu ene hawni no waɗirta ngu ni si wo fengu coɓoreje ngo weeya ɓe dartina awo ngo ɓe mbi holi o beeyowo ɓe paye makko haɓe calmodiri e makko ɓe namdimo noon hoto gummiɗa o wi gummimi ko jenne ɓe mbi gummiɗo jenne garɗo e jengre hewɓe mbi konngol jenngol ko ɗo yalti gummiɗo jenne garɗo e jengre ɗum woni jeng o jibina ɓe dokkimo mantode weyde o haɓe cifomo no weyte puccu he ni ɓe mbimo ko weyde o ko beeyɗo jenne ɗum woni weyde jeng ndeke noon ɗiɗo tarikaji fof kolli ɗeɗo geɗe ɗiɗi ko walalde ɗo daña ko walalde ɗo inna weyde ko walalde ɗo inna jeng ala gidiɗo e tarih kolluɗo wonde jeng ne worno ko adimu yani bamakko wonde ko jeng wonno bamum bamakko wonde ko jeng wonno ala ha en ji tarikaji goɗɗi ene kaala ene mbiya o wiyete ko weyde Penda Sala ɗum so asama ene wawi tawete kene lohi no feewi siw tarikaji kewɗi jaggi ko ni o ardi tawde ko ni o ardi noon Sal koye Fouta wonno yummakko jeyaka hen ko ni o ardi ɗum noon o ari ko kanko tan puccu makko tan fetel makko tan e sifa makko mo weeye puccu ɓe ginni mo weyde ɓe mbimo jeng ene sella noon woodi yoyɓe yeeso
ginniraaɗo mo wiye weynde jeng taw yummum ko pende sal wooda ƴeftuɓe ɗon paayde weynde gadano giiɗo gonɗo goo o e oɗo ginnitiraaɗo mo ɗum ko ɗum woni ko sellata kono weynde oɗo hono puɗɗuɗo yettode jengde yummakko annda kani wiyete pende sal kono wattindi ko watti yeede e nder gogol e nder hen ha joni koye namdal he gonɗen so tawi en paamiri ni ɗum ɗo en rokka en famamuya ɗo o wawa wonde jolfo ɗo o wawa wonde salkulle ɗo o wonno ko capato gidiɗo Maroc najo walla Égypte najo gontuɗo pullo o wonata ɗo ko capato Maroc gonnoɗo Maroc najo so tawi taari gada adana o selli walla wattano selli o wona capato Égypte najo gonnoɗo Tumbuktu jenne garɗo gayen e dande maayo wonti pullo o heɓi ga yettode o heɓi ga inde joni noon ɗo so tawi en gandi ha ɗo ƴeewen so en tellima less men taw e nder ɓesgu makko holno ɗum sifori tawde ko ɗo woni goo jeng jolfo ala ɗo tawde ko ɗo woni goo jeng e salkulle ala ɗo tawde ko ɗo woni goo jeng ko ɗo fuɗɗi wonde pullo ko ɗo fuɗɗi wonde jeng ko ɗo fuɗɗi seede majjum kala biiɗo jeng ko jolfo ko salkulle ko capaɗo ko wawi wonde fof o wiyanma o wonno ko walalde firti ko ɗon jeng jeeya ko ɗon jeng ummi nden noon so tawi o wonino ɗon jolfo ene haani ɓesgu makko tawe hande ɓeɗo ko jolfuɓe ne goni walalde ɓeɗo ko jolfuɓe jeehi carima ɗum noon sellata e haqqillaji walla sellata ko faamoto ko firoto faamo ko ɗon ɓe gonno koɓe haal pularen fulɓe ɓe mbaɗi dayɓe jeehi gontoyi jolfuɓe ɓe mbaɗi dayɓe jeehi gontoyi sarankulleɓe ɓe mbaɗi dayɓe jeehi gontoyi safalɓe ɗum men ngar hen sibo eɗen gandi fergo e yimɓe gondi kala ɗo yimɓe gondi saha fof fergo waɗat so fergo waɗi kala neɗɗo perɗo ene hasi ko nawarta ko ene saama e laawol goppa ɗum gonta goɗɗum ene hasi sa feri aɗa yaha ko gonɗa ko usto hen feccere keddorɗa feccere woni ko waylota koye fergo tan ko heewani waylade ko yettode hay ɗum ni ne waylo sa'a kono noon ko wona yettode ko gonka ne waylo sifa ne waylo ɗemgal ne waylo so fergo waɗi ɗum noon wadde pameten ko joguraɗo ɗo ko addi ɗum ko fergoji gummiɗi walalde heddiɓe ɓe jalti he ene wayno ɗo en gandi fuɗɗode jengde yettaka jeng so wona weynde jam kañum idi hade weynde jeng yettode jengde ala en gandi weynde jeng jeeya ko walalde ko ɗon o bisma ko ɗon o heɓi yettode ko ɗon o heɓi e wa sowore hono weynde e jeng ha ɗum manta e makko ɗum lolli majjini inde makko adande o jogino sikki en paami ɗum joni noon ha joni jokken ƴeewen iwdi ndi ƴeewen ko jibini ko e nder hen so en ƴeewima en ɓuur famde tigi rigi ko yalte e makko ko holno sifori hay sen mbawa sarde ha ɓuura tigi rigi ma dañ ko kalɗen ma dañ ko jowɗen so en ƴeewi to banggue ɓesgu makko kanko oɗo gorko mo kalɗen en jiyani taari komo jogui ɓiɗɗo debbo jiiɗen o jogui ko ɓiɗɗo no wiye makka weyde muusi weyde mbañu weyde birom weyde caaka weyde ɓeeɗo sen ƴeewi hande kala ɗo tawɗa gorol neɗɗo no yette jeng yaltata koye mabɓe o anda walla o majja wadda walla ɓaɗo ko ɗo o yaltata e ɓeeɗo caaka weyde o ɗo jibini ɓiɗɗo no wiye jam caaka oɗon jam caaka jibinoye ɓiɗɗo goɗɗo no wiye weyde jam ayi weyde artiɗo ono ɓiyum yumum no wawno wonde pende sal walla yeeso weydeji nen toon wawno wonde pende sal fayde e weyde gadano o arwande nde oɗo weyde kañumne e o jibini mana weyde jam o e sergan o dañi ɓiɗɗo goɗɗo kañumne wiye sergan ɓe oɗone kañumne oɗo tokara weyde jeng eɓe keewi tokaraɓe yehoɓe ne waɗa ya garta so nder ɗeɗo cate ɗiɗi hande ɗe tawetake men e nder fulɓe ɗe ɓuuri tawede koye nder jolfuɓe ha tengti e diwan to wiite hedde rosene ko way noon ko heewi e nder jolfuɓe yaltuɓe tawa jalti ko ɓeeɗo wona ɗon tan tawa ko jolfuɓe ndeke noon so ɗum ɗo selli ɓe guilno ko wonde haal pularen ga ɗo walalde ɗo ɓe peeri
ɓe gontoyɗe ɓe ƴeftoyi ɗemgal gongal ɓe nangi yettode nde heddi Dieng ɗo en paami ɗo so tawi en paamiri ndani joni noon sen gartiga Makka weyde kañum ne jibinoyi ga sergal Makka oɗo wo jogori wonde ko woni walalde jogori wonde ko woni e nder Fuuta ko fofof ko ɓuri heewde ken ɓuri 50 wuro e nder Fuuta fof ko ɗo jogori yaltude kono o ɓeeɗo kam koye ñiɓirde walalde pour ko waɗoyani ha yettoyoɓe ɓe Birom Bañi men jettoyo toon oɗo sarganoɗo e o jibinoyi ɓiɗɗo no wiye Jam Sergan jibinoyi ɓiɗɗo goɗɗo no wiye Jam on ko luuti oɗo Jam resoyi mana lamɗo ɓe mbiyata yan Pirgana en ɓe Sisenaɓe ɓe ene wiye Siwolum ewa Kaya Maga Sise o jibini mum Bañu Jam on jogori idade wonde Farba walalde gadano e kono noon tuggi weyde ha yetto ɗon ko lamɗo tan wiite tan ko kañum laami walalde tawi leppi garani lefol ala oɗon Bañu Jam wonata gadano yummum jeeya koye Sisenaɓe ɓeɗo oɗon jibinoyi ɓiɗɗo wiye Birom Bañi noon ɗo oɗo ɓuri ɓesnude oɗo ɓesni ko heewɗo walalde ɗo soɗon nana ni walalde hoore mum ne wiye Saare Birom Bañi walalde e nder jimi walla daaki ne wiye Saare Birom Bañi ɗum woni jengu fof artirto hoore mum walalde tan omo waɗɗa asko ngo waɗɗa o yettaki walla ɓaɗo o yetto kono artata walalde tan ko yiɗi fof noon o wonoye walla o wontoya ɗum ko gonka fergo waɗata ɗum no mbiɗen nane ni joni noon oɗo Birom Bañi woni ɓesɗo ɓiɓɓe makko carima no feewi e nder reedu Fuuta he ne jogii ko heddi walalde ha ɗo ne jogii ko sari e nder reedu Fuuta he ha joni biyeteɗo Paul Marty kañum o wi Birom Makka weyde oɗo kañum yeehi to nder Sénégal to yeehi dañi ɓiɗɗo no wiye Abdoulaye Birom fayi Murtani jangoyi toon Alqur'ana to Safalɓe to on jibini toon Malik jibini Modi Malik oɗo Modi Malik ko gando molnaɗo mole gando no feewi o e nder Safalɓe o wonno ko Trarza ewa ko toon o wanno dudal o rutti walla o maayi ko hedde ɗo Rosso ɗo nokku no wiye Irkise Sara Rosso yanade makko ne ɗon ha ɗo ena anda ene juuɗe tawi koɓe Safalɓe waɗeɓe coyi jogiiɓe yettode Dieng joni noon ɗo sen jaggi oɗo ko ummi Modi Malik ko Safalɓe kono en jogui yettode Dieng gummi ga koye weyde hay ɗo koɓe fulɓe ɓe gonno haaloɓe Pulaar gontoye ga Safalɓe Sibu Fergo kummi e caaka weyde e ko hande ko Jolfuɓe kono gummi ko walalde gonno ko haalpulaar gontoye ga Jolfuɓe ɗemgal ngal wayli fulfulde nde moɗa ɓe keddori yettode nde ewa kono soɓe nawi asko mabɓe gattata ko ha walalde soɓe gaɗi walalde noon ɓe gonata ɗon ko fulɓe ko sibuɓe kaala ko fulfulde caggal walalde to ɗum koɓe Égypte naɓe walla Maroc naɓe hono no mbiɗen ni e nder ɗeɗo pecce en jaltini ɗo Jolfuɓe en jaltini ɗo no wiyeteno Safal tawi ko waɗeɓe joom yettode Dieng en jaltini Jolfuɓe haaloɓe Jolfuɓe ummiɓe caaka weyde Birom Bañu ga won yaltoyoɓe toon kadi taw ko Jolfuɓe Sibu Fergoji taw gummi ko walalde ɓenne kadi ko wattana ɓen min garoy hen walla ni sen jiiɗi kaalen joni Sibu hande ko wonɓe garafa nen ɗon ko Diengɓe ko Jolfuɓe meeɓe kamɓe fof e nder tarik mabɓe ɓe gandi ɓe mbi ko walalde ɓe gummi hedde 1520 mi yeehi ha toon mi wadde mabɓe jamma kurɗo eɓe kaala tarik mabɓe wonde ɓe gummi ko walalde ɓe payi garafa kono kadi wonɓe nande ne darti ene mbiya wonde weyde Dieng haaɗi ko garafa Birom Bañu haaɗi ko garafa arani ga e kono ɗum ne wenciti eno andirani Sibu garafnaɓe e koye mumen mbiyatma gummi ko walalde haalanno ko Pulaar ngari toon kawre Bourbo Jolof ha keɓoye wuro ngo laami haɗo gonɗen ɗo kamɓe laamoto garafa joom wuro o nan ɗon hande ene wiye Ndene Dieng ɗum ko seede majjum ɗum ɗo fof ko ha sella e haqqillaji e noppi yimɓe kala Dieng gummi ko walalde ko ɗon wonno ne hen ko wonto e Jolfuɓe ɗum ko selli ko ɗon wonno ne hen ko wonto e mana Safalɓe ko hen wonno no hen ko wonto e Sarkulleɓe sen ngari wuro no wiye Diara hedde Njumuga ɓen jalti koye Souleymani Samba Birom Bañu jam sergal makko weyde Dieng Samba Birom Bañu janoɗo ha yettoyi Bakel régi toon Sarkulle jibidine mum Souleymani o
maayi toon Sileymani Samba Biram Bañi caggal nde yehi ha mawni haaldem ngal sarankulleɓe kono hankadi yimɓe ɓe ne keewi hebbinde makko ko arani o ummiti toon o arti walalde omo nana ko toon mi jeeya toon ɓe laamoto o wari ha ɗon o famondirani e walalnaɓe siɓe nandirtama wonde debbo e sukaɓe tawi o mawni caggal ɗum o nani to jumga dendi ko laami toon hono Farba Jumo ko ɓi Yasine Biram Bañi debbo ko ɓi debbo ko ɓi gorko o yehi toon o haalani ɗum o ari omo yiɗi hodde mum kono yiɗi hokkede ko nokku on yiidire arɗo iti ɓe kokkimo nokku ɗo woni ɗo Jawara o woni ɗon o yi rutti Bakel o addoye ceerno Kebenajo yo won joom eliman makko kanko woni joom wuro ha ɗo ɗum waylaki ay ɗo kadi sarkulleɓe jettama Dieng kono gummi ko walalde a firti noon wadde sarkulle yalti hen Cafato yalti hen Jolfo yalti hen ɓeeɗo fof ko walalde gummi ko Dieng kono wona kay fulɓe ɓe haal pularen ɓe wonɓe walalde ɓe ko jolfuɓe gonno walla ko jolfuɓe gummi ban goɗɗo ngari walalde ɗo e ɗum famata firo ngo ko ni sen teskimo firo weyde en teskimo firo mana Dieng eno ardini men taw e ɗum faamo ɗum noon ko heddi ko heewine haale kono kala ko haala so firama faamo so firaka famotako kala ko haala so firama faamo so firaka famotako ina hawra ala luural wonde kay weende Dieng ummori koto leydi Mali wuro Jenne ina waɗɗi puccu muɗum ina hawra kadi weende Dieng asli muɗum wona pullo ma Jolfo walla Sarkulle e ko nandi hen hakkillaji jaggi ko Capato ngati a artini e inde makko aslire kono kadi majjunde sahande o ari walalde o ƴetti inde faggitande kadi ina hawra weende joɗino koto walalde caggal inde makko faggitande nde kono ceerno Ibrahima Dieng holko addani weende joɗade walalde beele ko kanko fuɗini joɗade e ngon wuro gam darde lefol laamu walla ala won gueɗe goɗɗe kay caabi ɗum walalde e mbiɗen waari ko nder jammagu taw jamma on siforte ko Dieng tuma omo weeya puccu ko ɗon heeɓi sifaji ɗi mbiɗen inde nde e yettode nde kono ko waɗi haaɓe jaggimo haɓe mbi yo hodde mabɓe haɓe dokkimo laamu yo laamu ko nde waari nde o tawno ko ɓe ngawa aada moɓe jogino e awa so ɓe ƴeeŋi ɓe ngalano feccere tan ha fota ala ɓe ndendinan noon darti mbi caggal ɗum feccere ɓe keewi habtude hen o jeeyi ɗum ala o jeeya ɗum ɓe mbadda omo ndara caggal ɗum noon nde janggo e mum nde ɓe ngawoyte ɓe mbi o waɗi fetel o waɗi loosi omo tuggi fetel garɗo fof e yuppuɗo ko ma haɓe gaynoyi haade ala liɗɗimani ɓe mbiyenen noon oɗo haqqille joguiɗo ko mawɗo sibo enen ken haɓannoɓe ñande fof en jiyano ɗum ɗo ɗum noon o jaggemo yo wonde men ene wiya ɗum woni koye sababuji ko jaggimo walalde haaɓe kadi mo ɓennude haaɓe dokkimo laamu yo won lamɗo nokku o dartol ne wiira ni ɗum noon ɗum ɗo jeeyno koye ngalto namdal ha ande tigui rigui sababu haw heeɓi laamuɗo walalde ɗo ne wiye ko ni haw woni ɗo ɗum ɗo ko ni ceerno Ibrahima jarama beele ina waɗi leppi laamu jaltuɗi e Dieng ɓe jabol ngol ko aha ene waɗi hey lefol mabɓe gadanol ngol ɓoyde ngol ganduɗa ni heddi ha ɗo ko lefol farba walalde ɗum ko lefol e leppi laamu ni yalte mabɓe eywa ko wiyete Farba Jum kono on yaltire mabɓe ko debbo ko dewol sibu Farba Jum yettete ko si koye jaltuɗo e Yasine Biram Bañi debbo jibinoy to siisiɓe woni Farba Jum kono ko lefol yalte mabɓe so dewol so gorol lefol yalte mabɓe en wiye joom mbara tawi ɓen ko Dieng jettete lefol ngol nana haade mbara ha ɗo ɗum koye leppi e lefol laamuji mabɓe ene yalte mabɓe lefol ne wiye ceerno wanwanɗo e men wasen gato heeɗo yimen gandoyi wanwanɓe ɓe ko Dieng jettete keesi mumen ko Dieng ɓe ɗum noon lefol ceerno wanwan ne woodi ne fiile ha ɗo yalti koye mabɓe lefol ceerno Sadel yalti koye mabɓe nena Sadel ha ɗo ɗiɗo leppi ko jaltuɗi e nder Dieng ɓe ne hen jaltiri ko keeci hen goto yaltiri ko dewol woni Farba Jum o ɗum noon jabtowol namdal ma tawi leppi laamu ne jalte mabɓe aha kay ko holɗin ko ɗiɗo ɗi kalden e ko tinɗen so tawi won goɗɗi goodi ɗi en ganda walla ɗin tinani ene gasa wonde sibuɗo gandal ha neɗɗo ha ɗo ɗon haaji kono ɗiɗo kam ene jiyo ene memo ene kollo ene goodi
jalti koye maɓɓe. machallah ceerno ibrahima a yañim hen no feewi kono beele nde kolitengel ari e Fouta nde o tawi ɗo jangjangɓe ina laami so eey hol jooɗinoɗo on saaha e nguɗon laamu on holno wiyatno kadi holngon wuuro o jooɗino. Paɗa Mamadou Elhadji Thiam jaari pinal mi salminima. Namdal ma tati mbiɗa tawi nde kolitengel ari e Fouta tawi jangjangɓe ina laami so eey holtoɓe jooɗino on saaha e laamu ngu horo wonno ngan sanga nde kolitengel ari e Fouta tawi jangjangɓe ene laami e ɗo walalde ɗo Farba ne fiila ene woodi ne laami o tawi Jowol Farba ne fiila ene laami o tawi kay hayɗi Farbal ne fiila ene laami o tawi Erem Farba ne fiila ene laami o tawi Hoore Fonde Bummoy ne fiila ene laami o tawi Guédé Lamtoro Guédé ne fiila ene laami o tawi Arɗo Diawɓe ene fiila ene laami on saaha ɗiɗo leppi pop ene laami ne mbaɗi keeri goto fof ne jogiiɗo haadde goɗɗo e wonde koli ari nde ene wawi miijo mum wonno ko rendinde leydi ndi wonte leydi gotiri lamɗo goto kono ko wawi wonde fof o tawri ɓeɗo leppi laamu ɗo walalde ɗo on saaha o tawi e lefol ko biyeteɗo Farba Ndiak Siré Biram ɗum yalla yurmo mawɗo amen Dieng Boubou Farba ko kañum wimi ni e mois de novembre 1991 Nouadhibou eɓe ngari toon on saaha kanko haalniɗi ɗum ɗo o wi taw mbiɗa namdo mo mbimi de koli ari nde holi gonnoɗo e jappere on saaha o wi ko Farba Ndiak Siré Biram Mbagnick ɗum noon on saaha kolliɗe ari nde jengɓe ne jogii laamɗo ene wiya Farba tawi ne fiila on kadi wiyete ko Farba Ndiak Siré Biram Mbagnick ɗum noon ɗo namdal ma yuɓɓi e kay heyɗi nde wari o tawi ko biyeteɗo Farbal beñi mawde to Jowol o tawi toon wiyama ko Farba mana sallibirano to witano to Erem wiyama ko Malal Sago ewa ko ni wayi kala nokku mo tawno ɗon ene anda holno wiite kamɓe tollodirnoɓe on saaha ɗiɗon leppi ɗi o tawi ene laami ha o haaɓe mumen battane fof ha leydi rendoyi wonti leydi gotiri satigi fiila timti leydi ndi fof ɗum noon on saaha jenguemɓe ne jogii kolli tawriɓe laamu kadi o woppi ɗon laamu ngu kadi laamu ngu ne heddi ha ɗo sibu lefol Farba ngol ne heddi ha ɗo kadi e ngol idiimo gargol kolitengel ko heewi sibu sa ƴeewi gidiɗo fiilede Farba walalde o ha yetti Farba Ndiak Siré ma taw ɗon ne yimɓe hewɓe génération aji kewɗi jawti ɗon ɗum ma rokku seede wonde lefol ngol ko ɓoygol kollide ari nde leppi gonnoɗo ɗon ndi fof tawi ko ɓooyi. ceerno Ibrahima beele aɗa wawi limtande en tawi won limre tongade ɗo ganduɗa jangjangɓe ene tawe ɗen guuri e nder reedu Fouta. ene woodi guure ɗe ganduɗa taw yettoɗo jangde ene dolni ɗon no feewi ɗen kadi ne limo ko heddi ko eɗen mbawi wadde tongol daɓɓol e nder reedu Fouta sa toggi Tooro ha jaaha Bundu komin binditi ene ɓuura 50 wuro taw wuro fof aɗa tawa ɗon yettoɗo jangde ene ɗon so galle goto so galleji ɗiɗi kono noon dolnani no guure ɗe jiɗɗen limtude ɗe ni ɗum noon filti koɓe daayi no feewi ɗum ɗo fof ko walalde ummi ɗum noon kene ɓuura 50 wuro komin binditi e minen fedde amen jengɓe taadiraɓe Wele Dieng tuggi Tooro ha yettoyi Bundu ene ɓuura 50 wuro ɗo tawete yettoɗo Dieng tawa ene hen ko hunde kadi holkitade ha anda wa amma guure ɗo ganduɗa ngoɗo wuro saari tan jengɓe yettoɗo Dieng ene dolni ɗon walalde e ko gonga fusi ko heewi ko yalti ɗon kono wonko heddi ha kene hollira galleji joni ɗin ɗon taw ko Dieng yettete ɗon wonno duhol ngol hayre mbara saari ha joni aɗa tawa ɗon jengɓe galleji kewɗi tawa ko Dieng yettete sadel ko noon galleji kewɗi aɗa tawa ko Dieng yettete Ganna Balol ko noon ɗeɗo guure woni ɗe ɓurmi andude tawa yettoɗo Dieng nde ene heewi to Jolfuɓe to ɗum ne heewi guure ɗe ganduɗa tawa yettoɗo Dieng nde ene tawe hen ne dolni eɗen mbawi tongude hen ngara wuro ngo ko ɓuuri ene wawi ɗum mbawi fof ko jengɓe kono ɓen noon hannde ɗemgal mum fulɓe ngal moɗama ko ɗemgal Jolfa ngal woni toon ngal jaali kono yettode nde yahani kono no mbiruno ɗene ko yawti ni so fergo waɗi tan wodan ko saami wooda ko nawaraka wooda ko fecca ɗum ko fergo waɗata ɗum noon miɗi sikki ɓe jaabima namdal ma nayyi
e gure jeng-jengɓe ɗo ɓe tawete ɗo ɓe ɓuri heewde mi haala nin e ko winda ɗo ɓuri heewde ɗo ɓe tawete limore nene ɓura 50 wuro ko fawi tuggitoro ha ɓundu tawaɗa ngara e ngol wuro tawaɗo galle ko jeng galleji ɗiɗi walla galleji tati hayso dolnani tawa jiidani e walalde ko dolni ɗon ko jiidani e sadel ko dolni ɗon ko jiidani e hayre mbara jiidani e ganna bolol ɗeɗo ko guri ɗe ganduɗa ɗe mantade tan jemo en ɓuri heewde hen la Allah noon kasga ene wawi kadi waɗi yoga tigui rigui tawa ko jemɓe hayso yettaki to ɓe jetti ɗo ene wawi limede hen sikki ɗum wonno namdal ma beele ina waɗi hohoɓe mawɓe to banggue diine islam e to banggue aada foof yaltuɓe e jeng ɓe so tawi ɗum ene woodi beele aɗa wawi limtanden hay sinno ko yogi e yimɓe hohoɓe to banggue diine l'islam yaltuɓe e jeng ɓe tawi ina jokki e jeng ɓe foti koto banggue dewol walla koto banggue gurol eyyi Oumar El Hadji Thiam ha mbiɗa so tawi ene woodi yaltuɓe e jeng ɓe tawi ko hiɗi faadu mawɓe andaɓe to banggue diine e to banggue aada ɓe ganduɗen tan ɓeeɗo so kalama tawa goto fof ne jogui hen koyngal ha yettoyo weende jeng taw koye jeng ɓe yalti a hani woodi ma en kal noon ma dañ hen en jofoto koyngal ngal ƴeften ɗum mbiyen on ko ɗo yaltata ma dañ hen mo kalden nde won noon e namde mon ɗe gari ko tawi min kuufi deftere mawde ko faati ha feere jeng ɓe gasani taw so gasu yiɗi kadi ma yaltoy so Allah jaaɓi inchallah ɗum waɗi ɗo ma waɗ jofande kolle ɗon kam goto fof kala mbiyaɗo ne yalti hen yaltata koye oɗo eyi ko heddi ko ma laɓitinoye fof e deftere enen ɓadi hoore nde kono noon ko kuule fedde nde namdi ko way noon ɗum noon min gari hen joni inchallah eɗen mbawi fuɗɗorade yaltuɓe e jeng ɓe tawi ko mantiniɓe ne jeeya hen Cheikh Oumar ko gandaɗo nder Fouta no fewi Seydou Antoumani o sa ƴeftinima naato e Ngelle Biram Bañi jam sergal makko wende jeng on ene yalti e jeng ɓe tawi ene jogui hen koyngal labtugal ewa sen ƴeewi ceerno Ahmad Bamba mo Touba nene makko Diarra Bousso ene yalti e jeng ɓe Sibou Wahaba Boukari Bousso ka oɗo sa rewi ɗum gorko e gorko Wahaba Boukari o ma yettoyo Abdoul Wahaba Bousso jibindo yummako o e jibindo Diarra Bousso o kono noon sen ƴetti Wahaba Boukari Bousso ko ɓi Fatimata Ngelle Biram Bañi jam sergal makko wende jeng on ko hen jeeya sen ƴefti Alhaji Malick Sy mo Tiwawon kañum ne nene muɗum ene yalte Abdourahmane Jeeliya ceerno Samba Tuumi Hawa Penda Abdoulaye Paty Suwa Diasa Ngelle Biram Bañi on ko hen jeeya sen ƴefti capitaine Mamar Racine sen ƴefti galle Elimane Boubacar hunde e dewol muɗum ewa en ƴefti Bara Madi hunde e dewol mum ɓeɗo pop ene jogui koyɗe jaltude e ceewo Biram Bañi jam sergal makko wende jeng ɓe ko hen jalti se ƴeewi Alpha Mamadou Aw to Walalde ene yalti e Coumba Guira Boubou Diounouba onne ko hen yalti sa ƴeewi ceerno Alhaji Mamadou Yeyni Diine Ba to Hayre Law on ene yalti e Farba Boubou Diounouba ene yalti hen sa ƴeewi Sig Mamadou Mamour ceerno Cuklel to Magama walla hande Kanel Diadio wiide Magama tan e Bamoun Absalam Kane chef de canton o gonnoɗo chef de canton nden Kanel Sig Mamadou ko ɓi Hafsatou Bane ko Banwana ene jogui koyngal ha yettoyo Ngelle Biram Bañi jam sergal makko wende jeng sa ƴefti Almami Racine Talla mo Sinthiou Bambi Almami Mamadou Wahaba Boukari ene yalti e Ramatoulaye Tafsir Amadou Hammad Mamoudou Birane Abdoulaye Paty Suwa Diasa Ngelle Biram Bañi jam sergal makko wende jeng sa ƴefti ceerno Tillere Amadou Delo mo Guijilon on yalti koye kadi Hammad onne kadi wawi ƴeftude ha yettoyo Biram Bañi jam sergal makko wende jeng oɗo ceerno Tillere kadi eɗen mbawi dañde mum koyngal tawa ceerno Haji Mamadou Saïdou Ba mo Madina Gounass tawa ne yalti hen ɓeɗo pop eɗen jogui koyɗe labtude tawa sa ƴefti ɗum ha ma yettoyo Biram Bañi jam sergal makko wende jeng ha jettoyɗa ganda ɓe naati asko jeng no mbiɗen ni asko ko dewole gorol eyyi hayso gorol ngol woni faaro jeylamu dewol ko hen jeeya ko so neɗɗo naatiri asko fof ne yetto ɗum woni neɗɗo fof ne jogui asko ne jogui koyɗe koyngal fof ne jogui ɗo andete en naata ɗo yalta ɗo ɗum noon ɓeeɗo kam e raɓɓiɗinade ɓeeɗo eɗen jogui koyɗe labtude ceer tawi koye jeng ɓe jalti ha jettoyo weyde jeng ene waɗi waɗɓe ko heewi e ko nandi hen ɗum noon ko namdal ngal ko ɗum ɗo wonno hen mbiɗa sikki
mi jartima namdol ngal so tawi mi faami ɗum. Mbele e nder jangde tubakiri jangbe dañino yimɓe marɓe laamu taw koye jangde tubakiri hakkude lesdi Sénégal e Mauritanie walla ala? Woodi yaltuɓe jengɓe tawi ko laamiɓe ɓe taw ko gorol walla ko dewol taw koye laamuji tubakiri garɗi gandaɗi ɗi tawi ko banggue jangde e hoolare. Eɗen mbawi haalde hen Dieng Boubou Farba yalla yurmo ɗum yaafo laamima no feewi e nder Mauritanie woni ministre uji woni ministre e nokkuji kewɗi woni gouverneur banque centrale woni président sénat laabi walla duuɓi limtinɗi on ko Dieng yettete tawi kadi ko gorol ko gorko e gorko sa ƴefti ɗum ha wende Dieng on heɓama hen. sen jeehi to Waly Diantangue e biyeteɗo Mbaare Sambakar walla mbiyano Mbaare Habib o yummum jeeya ko ɓoggel e Dieng ɓe galle amen min mo kaldata ɗo sibu yumma koye babam yiɗima e baba on yalti hen on ne kadi heeɓi tomal laamade leydi ndi wonde président a Sénat duuɓi kewɗi caggal ɗum o heeɓi ni fartange kanko lomtade leydi ndi no diidori ko wiyete président de la république hedde lebbi 5 walla 6 o heeɓi wonde ɗum yummakko ko Dieng Dieng wiyete ko Habib Ceerno Hamidine Dieng jeeya ko ɓoggel eɗen mbawi ƴeftude ɗum ɗon toggi bamum yummakko wono bamum babam ha yetti o wende Dieng ɗum noon on ne yummum ko Dieng e bawɗe Allah ene wayno o hawriti ɗon e Dieng Boubou Farba ne wawi wonde kaw makko sen jeehi to Askoto woni président Sénat kañum meeɗi wonde ɗum e Mauritanie ɗon fuɗɗi nde yalti ko kanko refti e muɗum ɗum noon ene wayno hawriti kamɓe ɗiɗi fof ko ummi ɓe wende Dieng o e ummori hen gorol to bamum kanko ummori hen dewol sibu sa ƴefti Dieng Boubou Farba ma naw bamum gorko e gorko ha yettoyo wende Dieng taw o yettode nde ko ɗon kanko ne o yummakko kanko Mbaare o wiyete ko Habib Ceerno Hamidine Ceerno Bohar Ceerno Hamidine Ceerno Diatara eɗen mbawi nawde ha jettoyen wende Dieng kono noon en gaddi ha ɗo ko hollude tan ne wawi yaade ha wende Dieng tawi koto banggal yummakko ɗum noon ɗo en keeɓi namdal ma wawde jabade to banggue tubakuri ɓeɗo keɓama laamade tawi koye wende Dieng jalti tawa kadi ko to ko gorol ga ko dewol sen ngabbi to wan Birane Mamadou en ɓenne kadi gonino ɗo e nder leydi he ha goni ministre affaires étrangères ko ban wona sa ƴefti ɗum gorko ko ha yetti o wende Dieng ko hen jeeya e ko way noon e ko way noon. Ceerno Ibrahima beele hannde o Dieng ɓe en jogui fedde mumen ɗo ganduɗa kala Dieng ɗo wawi wonde e nder windere nde kala taw ne wawa jokkade moɗon so tawi e tabiri nden fedde ene woodi est ce que hannde o onon o jiitodiri e koye moɗon walla ala on cuwa taw yettade fandare moɗon? Jaabowol ngol kono woodi Dieng ɓe ndentino mbaɗi fedde huftodinde tawi ko Dieng tan heerori ala kadi paltor Dieng fof ko hen jeeya ko heewi kadi naati e fedde nde fuɗɗima gila 2018 fedde nde ne jogii bureau ngo wonno président gardiɗo mum teddungal gadano ko Farba Bocar Demba Korka yalla yurmo ɗum yaafo ɗum ko mawɗo amen wonno yalti aduna hannde ko walalde jooɗino koye lefol caggal ɗum Julde Ñaay Dieng kañum woni hoorejo ɗimmoto banggue teddungal caggal ɗum hoorejo fedde nde e hoore mum ko min kaldowo e ma ɗo Ibrahima Dieng mo ɓoggel Fadoua e cukko fedde nde ko Doɓale Dieng mon abbaji koolaɗo kuuɓal fedde nde ko Abdoul Aziz Dieng mo walalde jooɗiɗo Dakar trésorier fedde nde ko Aminata Dieng mo Ndulumaji Dembe ɗum ɗo ko bureau fedde nde ha tengta wonde fedde nde ene woodi nde darima gila e 2018 ende heewi kuccam noon ende heewi golle ko fadinde ende heewi golle kadi kode felliti wadde e kode yiɗi wadde fandare nde ene mawni min ñaago Allah de Allah yettinante min fandare nde fedde nde dari gila e WhatsApp o nde ko hen fuɗɗi uddita ko alda e paltor ko alda e ɓittede kala yette Dieng ne nodda yo ar ko hen jeeya ɗum woni heewɓe notodiri hen hande fedde nde heewi yimɓe Dieng ɓe meeɓe tintodiri hen e bawɗe Allah kadi nde min mbaɗi jokkodire ɓurɗe mawnude min mbaɗino assemblée générale amen gadano walalde décembre 2019 décembre 2019 caggal ɗum min bonno wattoyde goɗɗo 2020
eywa sadel hawri covid o ari ɗum yowa caggal ɓe min batti goɗɗo to wiyete wocci ɗon emin tindi waɗoyde goɗɗo so haajiɗo Allah hayre mbarama min nangoydata mum ɗum ɗo ko humpiddema e haalandema wonde fedde nde ene woodi tigi e caggal ɗum min mbaɗi jokkodiri e bandiraɓe meɗen jeng ɓe wonɓe heewɓe ko gona tan wonɓe reedu Fuuta ɓe nde wonnoon fedde nde ene waɗi bandiraɓe men Jolfuɓe ene waɗi guininaɓe ene waɗi fofof e caggal ɗumin tawi kadi Jolfuɓe ɓe koye mumen ene mbaɗi pelle jeng ɓe kewɗe e mumen min jokkodiri e mumen ha min miijo wadde coordination min walla ni min mbaɗi coordination goto bureau tawa heen 10 no mbirte pelle ɗe tati fof ɗum noon firti koye ballal Allah e ballal wastat min mbawi wadde fedde jeng ewa e huftodinde e mbaadi kuftodinde kadi emin jogii kuccam e yidde wadde ko heewi tawa ko heen sibu emin jogii commission aji kewɗi en jogii golle ne paddi ɗumen ɗum waɗi mi haalani on ɗo jooni hay asko kalmi ɗo ngo mi waɗi jofande gooto fof ɗo foti yaltude ɓe namdiɗa ɓe nde wonnoon fedde nde ne jogii golle kuccam ma windoy ko heewi ko fewte jenggeɓe fof ma yaltoy so yalti tawa koko siggade siwa ha laaɓi tawa ko jenggeɓe kerriɗe men asko men e taaritu men tawa ne yubboya ɗum noon ɗen golle koye laawol woni koye laawol wona eyi firti ko fedde nde no woodi gila 2018 e haa ɗo emin ñaagi Allah moƴƴo o kadi nde Allah nawrata ɗum yeeso e ballal Allah e ballal WhatsApp heen fedde nde fuɗɗori koye WhatsApp nabbaji siiwol ko toon mi toon wonno WhatsApp ɓe ne fuɗɗori haa wonti WhatsApp jeng ɓe haa huftudini eyi ko ɗum ɗo woni jaabowol namdal ma ko fewte fedde jeng ɓe beele ene woodi e caggal ɗum kadi ne nder namdal ma liya namdima heen beele kamɓe jeng ɓe dañi wawde yiitondirde e koye mabɓe woodi hen yiituɓe asku mumen woodi hen yiitondirɓe e bandiraɓe mumen walla tarikaji mumen aha min jetti Allah heewɓe jiitodiri hen gandi hen ko jiiti heewɓe gandi hen askoji mumen nde won noon asko ko paama hen neɗɗo fof ne jogii asko ko heddi ko ganduɗo e majjuɗo ko ɗo tan sertata e sibu sen dokki yeru tan so neɗɗo wima ko jang yettete tan hayso andama hayso woɗɗi walalde so yiɗi o wona Guinée walla e coppi ma o nano wiya jinnaɓe makko kalnamo haala walalde fiti ko toon jeeya kono namdal ne ɗon ne wawi mbiyamo an hole gummiɗo walalde fay wuuro mon o wawi wiide mo anda holi aɗa wawi askinde bamma ha naata jengɓe walalde o wawi wiide o anda kono ne woodi e o majju o ha o ronki andude kono ene woodi so andino ko ɗon rewata ha o yettoyo ɗum waɗi hewɓe tawa ne joguino cagge ni wawde artirde koyemumen ha ɗon e nder fedde nde wittoji kewɗi mbaɗaɗi ko heewi yitama hen kadi ene jokki golle ɗe ene jokka e wittede golle ɗe ene jokka e ƴeewede nde wonnoon ko ɗum tan woni fandare fedde nde wonnoon fulɓe ene mbiya jiidigal ko nanggal ngal jiidigal ko nanggal ngal ko jiidigal battota ko woɗɗata so tawi nanggama baɗo so woppama woɗɗa e ɗum noon min jiiɗi ko nangude ɗum ha baɗo kala ko wodduno ɓatto kala ko majjuno yiitodira koye ɗum woni darde amen fedde nde ene woodi ko heewi yiitodiri hen e ballal Allah e ballal fedde nde e ballal wastaɓe wittoji kewɗi ne mbaɗama hen kadi ne jokki kadi waɗede e wonde won noon gandal gasata neɗɗo ittan hen tan hakke ko wawi ko woppa ɗon to goɗɗo ari kadi ne jokka golle ɗum noon mbiɗa sikki ko ɗum ɗo wonno namdal ma e nde mi jaabima ɗum. ceerno Ibrahima en gari e ciltirde yewtere meɗen hol bagginali ma fewde e rendo ngo fewde ɓiɓɓe fulɓe wasiyaji ma ɗi dokkata bandiraɓe eyyi mbasitomi rendo ngo tan ko yimɓeɓe ko tinnade e rendude ha tengte jeng ɓe garɗen ɗo hande haala mumen ɓe e ko wona jeng ɓe foof mbasitomi hande ko yimɓe foof yo ndendu jiitodira ganda ko jiiti ganda ko woni hakkude mumen guilay asko ha e jongguji ha e koddigal yo yimɓe tinno bitta ɗum ganda ɗum ndena ɗum nde won noon fayida mum ne heewi no feewi e pulaar ne haala jiidigal ko jiiduɓe kono ɓuuri jiiduɗo fof ko nangodirɓe so yimɓe jiidi nangodiri ndiyen jiidigal mumen ɓuuri fayodinde so yimɓe jiidi nangodirani ndiyen jiidigal mumen wontata ko ayare pulaar wi jiidigal waddata ɓaddata waddata ko woppede ɓaddata ko jaggede ɗum noon ko yimɓe tinno jaggodira tinnodira ha tengte jeng ɓe ko wona jeng ɓe foof kala ɓe tawɗani ndendi yettode ko wiyete ɓiɓɓe baaba ko ɓen fof ɓuuri jiidude sibu so woni onon fof ɗon daara ko oɗo gorko jaltuɗon oɗo jibini taaliɗa moon jibini mamira moon en hani tinnoɗon tinnodiron nde won noon ɗo neɗɗo yeehi fof
nawortu yettode nde ha ande ko oya woni bammakko oyano sehi to nawortu yettode nde ha ande ko oya woni bammakko ndeke noon ko ɓeeɗo ɓuri jiidude yo ɓeeɗo tinnodira ɗum noon hannde ko joli ko pelle batteɗe wastan famille ji ɗe yimɓe yo tinno no feewi ɗum ardi ko ha yimɓe jaara yeeso ko ha yimɓe jiitodira ko ha yimɓe gollodira enɗam jiitodira heen mbawa wadde heen sagoji mumen e ko majjuno fof yiite ko dañano ko waɗede fof waɗe ko ɗum tan woni ko mbasitomi eyi ko heddi ko jarnade on onon Golal Média e gardugol Doro Gueye Bobolonde e équipe mum e an mbaɗa Mamadou Elhadji Thiam jaari pinal e ko wona an e fofof dendagal ko yimɓe équipe Golal Média mi yetti on mi jarni on mi yetti dendagal bandiraɓe hettotoɓe yewtere nde mi yetti dendagal fedde Dieng ɓe taaniraɓe weyde Dieng jogonɓe heɗade yewtere nde ɗo ɓe goni ɗo ɓe goniri kamɓe fof mi yettiɓe mi ñaganima mabɓe kadi no Allah moƴƴere e ɗum noon ko ɗum ɗo tan jinnomi ɓeydude e namdal ma cakket e wasi e ko jinnuɗa yomi wasi walla e ko mbasitomi fewde e rendo ngo ko ɗum ɗo woni ko joguinomi hen kongolam sakket Allah jarama on jarama ha lawol gongol so hajude Allah inchallah musidɗo mon Ibrahima Dieng Boguel Fadoua gonɗo e France. Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe nde ɗo yewtere deftere ko bandum koɗo hande min kaddata e moɗon ɗum noon inchallah dokkodiren aadi ha saaha goɗɗo so tawi bajjo ñaawi on jarami kettugol to banggue haalirde ga wonanno on toon ko musidɗo moɗon Oumar Elhadji Thiam koɗo men hande wonno ko jinnaɗo meɗen Ibrahima Dieng jeeyatu Boguel Fadoua gonɗo to leydi France on jarami kettugol. Heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média.